jam wale mon bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe heeɗiɓe daraɓe Ayaw Pindi TV en garte kattade jomiraɗo e subaka hande o gam yettina non ko siifa e kelle gadan e jeydeji leydi Sénégal joni palen koye jeydeji ɗi altine nogas e ɗiɗi lewru jeego ɓuru hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e jeegom ko siifa e kelle gadane e jeydiyeji leydi Sénégal eɗen puɗɗoro e jeyde coftal ɓalli nde sababu mum ko puɗɗal hakkude leydi Sénégal e leydi Norvège ngal ɗon puɗɗal ɗimmal ko yuti e on ɗon coupe du monde mo ganduɗa kay nana woni e wadde oɗo saaha joni toon to dowlaji dentude Amérique kam musidɓe jeeñankoɓe ɓe garti ko yuti alhaali ngal ɗon puɗɗal ɓe mbi ko Sénégal kay hande wodat ɗum tan ko polgu so yiiɗi kay heddade e ngel ɗon kawgel hono wi kam musidɓe e jeeñankoɓe ɓe gartinoɓe ko leɗɗi kay wonande ko ɓen ɗon sappo e goho woni tan ɗiɗon 11 ɗi départ ɗi ganduɗa kay Pape Thiaw fawino ɗum e ngal puɗɗal jawtugal hakkude leydi Sénégal e leydi France ko ɓen kay woni ɓe Pape Thiaw anneyi fawtude kono noon maɓe garda e jeese kese hono no wiiri kam musidɓe e jeyndiyankoɓe jeyde Rewmi Sport ko hen arti ɓe mbi ko leydi Sénégal oɗo saaha kay fandade nde ko wotere fiide oɗon kippo mo ganduɗa kay kañum woni kippo guendijo mo leydi Norvège gam wawde deƴƴinde dendagal yimɓeɓe ɗin ɗon konguɗi ko alano e ɗen ɗon caɗele ganduɗa kay teskanoma e kippo guendijo leydi Sénégal ha tengti noon e staff o ko yewti alhaali caɗele prime hani e ko ganduɗa kay kañum woni Pape Thiaw contrat muɗum e ɗen ɗon ñamde nde ganduɗa kay jouraji ɗi ne ñama ɗum kala musidɓe jeeñankoɓe ɓe garti hen ɓe kolliti noon wonde kay so tawi Sénégal yiiɗi ɗum ɗon foof deƴƴe yejjite ko alay saago ɓe mbawa folde on ɗon kippo ganduɗa kay kañum woni kippo guendijo mo leydi Norvège mbi sababu noon kam musidɓe jeeñankoɓe ɓe garti hen ɓe mbi ko gueɗe ɗe kala réglama ni rewi joni kay oɗo saaha joni hunde nde reftinama lawol hono no wiiri e jeyde nde jeyde l'observateur jeyde groupe Futurs Médias nde ko hen arti ɓe mbi ko Sénégal oɗo saaha kay ala droit à l'erreur woni tan fandade nde kay ko gagnade tan folde on ɗon kippo mo ganduɗa kay kañum woni kippo guendijo mo leydi Norvège ɗum kay so tawi Sénégal naɓɓe noon juumi ha polama e ngal ɗon puttal yoɓe pamde ɓe pewni baksuji mabɓe gam artude ɗo e nder leydi Sénégal hono no wiiri jeyde ganduɗa kay kañum woni jeyde groupe Futurs Médias nde kono noon jeyde nde arti ko yewti alhaali assemblée nationale baylugol ngal ɗon kuulal ganduɗa kay kañum woni réforme on ɗon réforme constitutionnelle ɓe garti noon ko yewti e fannu o kono noon koye on saaha noon jeyde wiyetede point acti kañum naati dingiral kam musidɓe jeeñankoɓe ɓe garti hen ɓe kolliti kay wonande visé kay ko ngal ɗon kuulal ngal ganduɗa kay ko article 32 hono no wiiri kam musidɓe e jeyndiyankoɓe ɓe garti noon e ɓe ganduɗa kañumen goni horejo leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye gadduɗo yiyande mum ko yewti on ɗon fannu ɓe mbi noon kono ndi ne wayno on ɗon continue ko gonɗo nder o kañum kay woni ko hollitaka jeyde darti e takku wallu kam e ɗin ɗon député ji non inscrit won tan ɓe non sarɗiyankoɓe ganduɗa kay kañumen goni tawteɓe toon to suudu sarɗiji leydi Sénégal woni de kamɓe kala ɓe garti e deƴƴere mabɓe ko waɗa ko musidɓe jeeyankoɓe hollitti wonde kay ko noddete hoorejo leydi Sénégal Macky Sall waylino ngal ɗon kuulal kono de o rewruno koko wiyete ko référendum hono no wiiri kam musidɓe e jeyndiyankoɓe jeyde point actu jeyde source a kañum arti ko yewti alhaali on ɗon révision ɓe kolliti wonde kay on ɗon révision constitutionnelle ko une réforme au profit des législatifs hono no wiiri kam musidɓe e jeyndiyankoɓe ɓe garti noon e gueɗe ɗe holno yaari constitutionnaliste en goni kala ne addi hen yiyande muɗum hono no wiiri jeyde ganduɗa kay kañum woni jeyde wiyetede source a kono noon jeyde arti potal hakkude leydi Sénégal kam e leydi Norvège mo ganduɗa kañum woni mo ganduɗa kañum woni Kader Mangane kañum kay suuti konngudi ko yewti on ɗon fannu arti noon e fannuji certuɗi holno jeyde wiiri jeyde ganduɗa kañum woni Tribune Quotidien kañum arti ko e goƴa kam e caɗele ganduɗa kay ene wuura ɗo e nder leydi Sénégal ɓe mbi ko caggal julde taske joni kay faya ko e haran kono de ha joni économie woni tan faggude leydi Sénégal ne woni de elle ko yani ha heeɓi ha memi leydi hono no wiiri kam musidɓe jeeyankoɓe ko ɗon caɗele ɗe foof ala ko addi ɗum so wona on ɗon dette caché hono no wiiri e jeyde ganduɗa kay kañum woni jeyde wiyetede jeyde Tribune Quotidien jeyde L'As Quotidien kañum arti ko yewti alhaali on ɗon kippo guendijo leydi Sénégal ɓe mbi ko opération de rachat pour les lions wonde kay kippo guendijo leydi Sénégal so tawi ɓe jiiɗi wadde jokkude hol golle mabɓe e ko yewti alhaali ngel ɗon kawguel alay saago fala budde ɓe poola on ɗon kippo mo ganduɗa kay kañum woni kippo mo Norvège ko ɗum ji sababu ɗum ɓe mbi ko opération ngam ƴewde yuɓɓitinde ganduɗa kay ko yuɓɓano e ko yewti ko hono no wiiri kam musidɓe jeeyankoɓe kono noon jeyde arti ɓe ganduɗa kañumen goni hodɓe toon to commune mo Agnam ene woni to nde oɗo saaha joni ɓe jaadani e omo ganduɗa kañum woni Mansour
buso mo ngana kay en yidi ngana kay uddite walla ni en yidi ƴewde ton ngana kay woni phosphate ton to diwan mabbe to ko dum ji sababu non kam musimen jani ko be garti hen ko yon saha non jayndi wietende critique ari addi natal Farba Ngom honorable député maire de la commune des Agnam o wi ko Farba Ngom horum wadi opposé de don e ɓorde nganda kay kanyum woni exploitation phosphate ton to commune mo Agnam hono wiiri kam musimen jani ko be garti non be kolliti kam kay be jagrani ko ndi don leydi e wittete ni yile ton nganda kay kanyum woni phosphate be garti e ko yuti haali sababu nde wasde be yadude hen kolliti kay on don nokku woddani kalleji kodordi ko a 500 mètres won tan ko taabe capande on temedde joyi tabal wala ni 1 kilomètre ko dum woni hakkude mudum e code kiji e yimbe be ko dum ji sababu non kam musimen jani ko be garti hen do be gaddori natal mo ganda kanyum woni Farba Ngom ko la dum re jande arti ko yuti al haali projet a pour kam e azer ngam yubbitinde yoga e gure e dowri di kolliti ha jonde di non capantati e jeedidi milliard haala mudum ne jokki haalede nder leydi ndi honno wiiri e jayde les ko kanyum arti e ko yuti al haali ngallon puttal be mbitande ko incident polémique ko ngana kay ko yuti al haali dum don kala cadede ngana taskanoma e ko yuti al haali kepo ngendije leydi Sénégal hani e contrat mo Pape Thiaw dum don kala wala sa joni e gede de yubbitinama ha rewi lawol hono wiiri kam musimen e jayndi yankobe ngana kay kam ngoni jayde wietende e jayde les ko jayde Sud Quotidien arti e ko yuti al haali ngallon puttal hakune leydi Sénégal kam e leydi Norvège mbi non ko defet kay woni ko wala interdit wonande kay fettobe kepo ngendijo mo leydi Sénégal jayde Walf Quotidien kanyum arti ko yuti al haali kongudi mo nganda kanyum woni Amadou Ly Akili mo nganda kay kanyum woni gardido club des investisseurs mo leydi Sénégal holliti kay holli en tant que mo nganda kay kanyum woni patron de presse et de padi e laamu wondande gede dete njahata no hanirta nete konguli makko ina tawe e nder jayde nganda kay kanyum woni jayde wieten jayde Walf Quotidien bandirabe musibbe tedduɓe hettiɓe heeɗiɓe hettiyankoɓe kam e daroɓe ayaw Pindi TV gasi haalaɓe ceer ko ɗum ɗon komin kemno robinandade ko sifa e kelle kadane yoga e jayndeji leydi Sénégal adi meɗen e robino jayndeji wonata ko janggo soko wiɗi keno ɗo e nden min mbi on jokke ɗoftade kam e rewnade programme uji ɗi Pindi TV Allah jarama on jarama eɗen ñagono baroɗe teddugal e leydi Sénégal nde Allah hokkata ɗumen polgu e dow keppo on gendijo mo leydi Norvège adi meɗen robino jayndeji ko subaka janggo wonata